Mbiɗa siftora. Je crois que c'est 2000, fin 2006 ans. Taw mi wattani hakkille no feewi, taw mbiɗa famɗi. Ɓe meeɗi jaggude gujjo gooto e nder leegal amin, ɓe piimo, ɓe piimo, haw gaañi. Ɓe mbi eɓe mbara mo parce que ko gujjo, o wujjuno ko mi annda ko 40, mi annda no foti. Ndeysaan. Jooni noon neenam, kañum so nani affaire haala gujjo, tan o wonta ko woyde mo rondo juuɗe makko, ñande mum o rondi juuɗe makko, o woyi. O wiya to mbare ɓii janano, to mbare ɓii janano, mbeɗa yoɓa kaalis mon. O nangi ɓiɗɗo o, nanni ɗum nder galle amin, suka gorko o. Haa yimɓe ɓe fof ndecci ɓe njehi. O nangi junngo suka gorko o tawa omo yiila, o tampi, o yarni on ndiyam, o wi on kaari, pourquoi a wujji haa piiriɗa nda ni? O wi kanko, yumma makko sagginaani bottaari. Gila subaka omo darta kaalis o heɓaani. O wujjurno kaalis o ko yaade rokkude yumma makko yo defan miñiraaɓe makko ñaamde. Neenam nangi junngo makko noon duusi mo. Duusi mo, duusi mo, duusi mo haa woɗɗoy, haa woɗɗoy. O wi neenam jaaraama, haɗi mo wareede. Mais noon yiɗa neenam yettoyo galle maɓɓe. Neenam noon funti mo, neenam wi mo wadde, an kay wadde ka penɗo, sa mbiɗa yumma sagginaani. Ka penɗo, haalnam goonga. Taw neenam ne jogino 400. Yehi noon ndeysaan, duusi mo, duusi mo haa o yettoyi galle mahaaɗo tan mo gasaani. Ko ɗoon kanko e miñiraaɓe makko ɓe koɗi. Ko ɗoon kanko e ɓiɓɓe yummakko heen e yummakko, ko ɗoon ɓe mbaalata, baam maɓɓe koko sanki. Eɓe njaltina location. Ɓe njehi ɓe tawi galle mo gasaani o, ɓe koɗi ɗoon e ettasal manngal. Yummakko lonnan ene yoɓe, yummiraaɗo ɓanndu mum welaani ɗe balɗe, ɓe keɓaani kaalis. Eɓe ngaddane kedde ñaamɗe en, e kedde ɗum ɗo en eɓe ñaama. Neenam yehi ndaaroyi, tawi miñiraaɓe makko taton ne njooɗi, kanko ɓuri heen mawnude. Yewtide yummiraaɗo o, wi ɓanndu ma samti, o samti. Neenam itti 400 ɗe totti yummiraaɗo o. Yehi jeere, soodani ɗum leɗɗe ɓaleeɓe, ɓe mbiya ɗum fura fin fura. Addani debbo o hakke 40, soodi addi, hokki debbo o, wi fasnu ɗum ɗo, ndefa lootoɗa njara, ɗe balɗe a samtan. Ko ɓaleejo, c'est pour cela mbiɗa haala histoire o e pulaar. Debbo o, Allah waɗi duuɓi 6 haa duuɓi 7, eɗen njaare e duuɓi 10 e ko fayi hannde. Debbo o ne yiɗiri amin sababude ɗum. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ngannde ko kaalaton. Nganndon affaire nde to tolni ɗo, wonaa haala caakaan. Kaari nanngaama, kaari nana e juuɗe.